والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillah. Naam. Allah wi, "Innama sabilu", ay laawol kay, "ala alladhina", woni koye ɓen, "yasta'dhinunaka". Naam. Ɓe ene cakkitino ma e waasde yaade, "wa hum aghniya'u", taw ko alɗuɓe. Naam. Ko ɓen kay woni laawol woni e mon, kono biɗo daña, jogiiɗo ngantu man haɗ ɗum yaade waasi yaade. Naam. On kay laawol ala e mum. Naam. Radu, ɓen kay mbelaama. Naam. Bi an yakunu, nde laatoto. Naam. Ma al khawalifi, wonde luulndiiɓe. Naam. Wa taba Allahu, Allah umbi, ala qulubihim, e ɓerɗe maɓɓe. Naam. Hum la ya'lamuna, kamɓe ɓe nganndaa. Naam. Allah wi, "Ya'taziruna." Naam. Eɓe ngantina, "ilaykum", fewde mon. Naam. So tawi kamɓe luulndiiɓe ɓe, Naam. eɓe njahaani ko, eɓe ngantina fewde mon, "idha raja'tum ilayhim." Naam. So on duttitiima, Naam. fewde e maɓɓe. Naam. Naam. Qul, wi ɓe, "La ta'tadiru", hoto ngantine. Naam. "Lan nu'mina lakum", min jogoraani goonɗinde on. Naam. Sabu qad nabba'ana Allahu, Allah kay haalanii min, min akhbarikum, e khabaruuji mon. Naam. Wa sayara Allahu, Allah kay yii, amalakum, golle mon, wa rasuluhu, nelaaɗo Allah kay yii. Naam. Summa turadduna, mo on dutte ñalawma yawmal qiyamati. Naam. Ila alimil ghaybi, fewde e gannduɗo mbirniiɗi. Naam. Wa shahadati, ceediiɗo on noon ko Allah. Naam. Fa yunabbi'ukum, habara on, bima kuntum, ko laati on, ta'maluna, on golla. Naam. Wa yujazikum alayhi, o yoɓa on ɗum. Naam. Sayahlifuna, ma ɓe ngon, billahi, ɗo Allah, lakum, wonande on, idan qalabtum, so on duttiima, ilayhim, fewde e maɓɓe, on ngummiima wolde Tabuk. Naam. On ngarti. Naam. Allah wi ma ɓe ngon. Naam. Li tu'ridu anhum, mbele ɗuurnoɗon ɓe, mbaason felde ɓe. Naam. Allah wi, fa a'ridu anhum. Naam. Ɗuurnoɗee ɓe, innahum, sabu kamɓe. Naam. Rijsun, ko ɓe soɓeeji. Naam. Wa ma'wahum, tapporɗe maɓɓe noon jahannama, ko jeyngol wiyetee ni. Naam. Jazaan, ɗum noon ko njoɓdi. Naam. Bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yaksibuna, paggito. Naam. Yahlifuna lakum. Naam. Eɓe ngondana on, li tardaw anhum, mbele mbeleɗon ɓe. Naam. Fa in tardaw anhum, so on mbelaama ɓe noon. Naam. Fa inna Allaha, Allah kam, la yarda, welaaka, anil qawmi, ga yimɓe, alfasiqina, e ɓe ɗoftaani. Naam. So on mbelaama ɓe kam, mi welaaka. Naam. Ɗum noon, so tawi on mbelaama ɓe, mboɗo sikkani ɓe. Naam. Mi sikkani so on ko nafata ɓe walla? Naam. Naam. So Allah tikkaniima, neɗɗo welamaama. Naam. Ene nafa. La ridaa kay li makhluqin. Naam. Bi sukhtil khaliq. Naam. La da'a kay li makhluqin. Naam. Bi sukhtil khaliq. Naam. Al a'rabu, eggi hoɗi en hono fulɓe. Naam. Ɓe kay asaddu kufran, ɓuri sattude so tawi ngoni heefereeɓe. Naam. Wa nifaqan, ɓuri sattude so ngoni naafiqeeɓe. Naam. Ɓuri bonde. Naam. Keefeero o wi pullo kay. Naam. Pullo kay eggi hoɗi. Naam. O wi so felti wonde keefeero. Naam. Kañum ɓurata bonde. Naam. So felti wonde naafiqi. Naam. Kañum ɓurata bonde. Naam. So a nani fulɓe noon eggi hoɗi en. Naam. Wona hono Saydu Cuun en. Naam. Alaa ko eggi hoɗi, hoɗooɓe ɗo ko ngalaa ɗo koɗi tan. Naam. Ko huɗo woni fof on to koɗi. Naam. Ɓen mbiyetee eggi hoɗi. Naam. Ɓen so a haalde ɗum tan ko laɓi, Allah jaasi. Eyyo. Saydu Cuun en noon a tooñde noon to jam. Naam. Ɓe luurondiri. Naam. E yimɓe gure mawɗe. Naam. Hol ɗum li jafaa'ihim, sabu ɗaayde ɓe, wa ghilzi dibaa'ihim, e bonde jikkuuji. Naam. Wonande ɓe. Naam. Wa bu'dihim an sama'il Qur'ani. Naam. Eɓe ngoɗɗi kadi ɓe nanta waajuuji. Naam. Naam. Ɓe nanta waajuuji noon hamni de. Eyyo. Wa ajdaru. Naam. Kamɓe kay ɓuri haandude an la ya'lamu, nde ɓe nganndata, huduuda keeri ma anzalallahu, ko Allah jippini, ala rasulihi, e nelaaɗo mum. Naam. Wallahu, Allah noon, alimun, kañum woni gannduɗo tago mum, hakimun, ñiñuɗo e golle. Naam. Wa minal a'rabi, ene eggi hoɗi en. Naam. Man yattakhidu, mo ene jogito, ma yunfiqu, ko nafqata e diine Allah. Naam. Jogito ɗum maghraman. Naam. Aywa, anani de ko joyi tan. Naam. Woni masalan ko ñamaande. Naam. Jortaaki dañde baraaji. Naam. Ene nafqir tan pour hulde. Naam. Woni fulɓe ne mbiya Bani Asad en. Naam. E fulɓe ne mbiya Bani Ghatfan en. Naam. Ɓeen nafqiraani hay huunde. Naam. So wonaa hulde bone. Naam. Wa yatarabbasu. Naam. Ene pandano bikum wonande on addawa'ira jiilotooɗi. Naam. Ɓe totta on tan hannde. Naam. Ɓe mbiya ɓe pandi kadi, so ñande wonde so on kawaama, ɓe njantoya e ɓeya. Naam. Ɗum ɗon tan mbiyata. Naam. Alayhim, yo wone maɓɓe. Naam. Da'iratu, jiilinde, as-saw'i, ko wiyetee bonande, yo halkaare wone maɓɓe. Naam. Walla mbiya alayhim, wone maɓɓe. Naam. Da'iratu, jiilinde, as-saw'i, bonande. Naam. A faami? Naam. Jiilin defte wone maɓɓe, halkaare wone maɓɓe, wona e mon wonata. Naam. Wallahu, Allah noon. Naam. Sami'un, kanko woni nanoowo konnguɗi jiyaaɓe makko, alimun, gannduɗo golle mumen. Naam. Wa minal a'rabi, ene eggi hoɗen kadi. Naam. Man yu'minu billahi, mo ene gooŋɗini Allah. Naam. Wal yawmil akhir, gooŋɗini ñalawma cakkitiiɗo. Naam. Ɓen ne kadi ko fulɓe. Naam. Wayno Juhayna en. Naam. Muzayna en. Naam. Ɓen ne kadi ene gooŋɗini Allah. Naam. Ene gooŋɗini ñalawma cakkitiiɗo. Naam. Wa yattakhidu, ene jogiti. Naam. Ma yunfiqu, ko nafqata e diine Allah. Naam. Ene jogiti ɗum qurubatin. Naam. Ko mallorogol indallahi, to Allah. Naam. Sene mbaɗa, piɓa hen ko malloraade Allah. Naam. Hay huunde piɓaani hen. Yo. Wa salawatun, ko jokkorgal fewde duwuuji ar rasuli, nelaaɗo wonande ɗum. Naam. Joomum woora ko nafqi nelaaɗo Allah, mbele nelaaɗo Allah duwano ɗum. Naam. Enen mbatten hen saaji dokken ceernaajo. Naam. Mbiya ceerno mbaɗa ñaagi duwaaw. Naam. Ko ɓen ko ɗum tan mbaɗirta. Naam. Kawnuha. Naam. Qurbatun annaha dey taqrabul abdu li ridallahi alayhi. Naam. Ande wonno ɗum ɗo ene mallina maccuɗo. Naam. Fewde weliya Allah. Naam. Wa laysa ma'anahu anna Allaha fi makanin, firtaani wonde Allah won ɗo woni ha ɓalloɗa ɗum, ala. Naam. Wa tilka nafaqatu tuqarribuhu min zalikal makan. Naam. Pour nafaqa o mbatta o ne ɓallin ma nokku ɗo Allah woni ɗo. Naam. Ala, fa innahu mustahilun. Naam. Allah ene ko mustahil walla? Naam. Allah wonde e nokku. Naam. Mustahil ko ene ɓallin ma tan. Naam. Ɓallin ma tan weliya Allah. Naam. Wa salawati rasuli ay da'awatuhu. Naam. Duwuuji nelaaɗo Allah, li annahu alwasilatul uzma, sabu nelaaɗo Allah. Naam. Kañum woni jokkorgal manngal fi kulli ni'matin, kala neema. Naam. Ndeke wadde fa tajibu mulahadatuhu. Naam. Ene waɗɗi leƴƴondirde e nelaaɗo Allah fi kulli amalin lillahi, kala golle ɗe neɗɗo gollanta Allah. Naam. Yo leƴƴo hen nelaaɗo Allah. Naam. Li anna Allaha ta'abbuduna bitawassuli bihi, sabu Allah waɗiri en maccuɗo jokkoraade nelaaɗo Allah. Naam. Qala ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Naam. So tawi ko goonga e mooɗon oɗon jiɗi Allah. Naam. Nelaaɗo Allah wi ndewe e am, Allah yiɗa on. Naam. Wa man za'ama annahu yasilu ila ridallahi biduni ittikhadihi sallallahu alaihi wasallam wasilatan wa wasilatan. Naam. Kala mo aaji ene jogori heɓde weliyo Allah. Naam. Tawa kadi jogitta ko nelaaɗo Allah ko jokkorgal wonande ɗum. Naam. O de hankadi way kono kaangaɗo ni. Naam. Naam. Sa jogitaake nelaaɗo kon jokkorgal ma hakkunde ma e Allah. Naam. O de dalla sa'yuhu wa khaba ra'yuhu. Naam. O kam golle mum boni, Naam. feere mum boni. Naam. Qala al arifu Ibnu Masih. Naam. Gorko gooto wi wala shay'a. Naam. Illa huwa bihi manudun, kala huunde yo huunde nelaaɗo Allah ko jokkorgal e mum. Naam. Is lawla al wasilu la dhahaba, sanno wona jokkorgal. Naam. Ko jokkarte ko yahata. Naam. Naam. Adhabal mawsudu. Naam. So wonano wasila. Naam. So wonano jokkorgal. Naam. Ko jokkorte nelaaɗo Allah ko jokkortoɓe nelaaɗo ɓe ngoodata. Naam. Ndeke ko nelaaɗo Allah woodi. Naam. Nde jokkortoɓe nelaaɗo ɓe mbaawi dañeede. Naam. Ɗum tawi ko jimowo o wi, "Wa anta babullahi ayyumri'in." Naam. Wa atahu min ghayrika la yadkhulu. Naam. An woni damal fewde Allah. Naam. Eywa, kala neɗɗanke. Naam. Garɗo e ngal damal taw wona ɗo ma rewi. Naam. Natta. Naam. Faami? Yo. Wa huwa babullahi al-a'zam, kanko nelaaɗo woni damal Allah manngal. Naam. Wa sirrihi al-afkham, kanko woni sirru Allah mawɗo. Naam. Wal wusulu ilayhi, wusulu ila Allah. Kala jettiiɗo nelaaɗo Allah yettata Allah. Naam. Li anna al-hadratayni wahidatun. Naam. Hadara Allah o e hadara nelaaɗo ko gooto tan. Naam. Wa man farraqa lam yazuqil ma'rifata dama'an. Naam. Ta'aman. O wi kala mo sendi hadaraaji ɗi. Naam. Heɓata e ma'rifa billahi dakamme. Naam. Allah e nelaaɗo Cheikh Tidiane. Imi Allah. Naam. E nelaaɗo ɗum ndendi hadara gooto. Naam. Hadara Allah woni hadara nelaaɗo Allah. Naam. Nde wonno kala jettiiɗo nelaaɗo, man yuɗi rasula faqad ata Allah. Naam. Kala mo ɗofti nelaaɗo Allah, ɗofti ko Allah. Naam. Ɗum ɗon wadde hadaraaji gooti. Naam. Alaa ko noon, innaha, on nafaqe noon. Naam. Qurbatul lahum, kañum woni ɓallinoowo ɓe. Naam. Sayudkhiluhumullahu, ma Allah naatnu ɓe, fi rahmatihi, e yurmeende mum. Naam. Inna Allaha, Allah noon, ghafurun, ko jaafotooɗo jiyaaɓe makko. Naam. Rahimun, jurmotooɗo ɗumen. Naam. Was-sabiquna. Naam. O wi adiiɓe ɓe, al-awwaluna. Naam. Ɓen woni arwaneeɓe, minal muhajirina. Naam. A nani de, ummoraade e ferɓe ngummi Makka pay Madina. Naam. Wal ansari, e Madina naaɓe. Naam. O wi adinooɓe ɓe ngoni tawaaɓe walde Badri. Naam. E walla denndaangal sahaabaaɓe nelaaɗo Allah. Naam. Walladina, e ɓeen, ittaba'uhum, jogorɓe rewde maɓɓe, ila bi ihsani, e moƴƴere haa darnga daro. Naam. Ayyo. Naam. Kamɓe fernooɓe adiiɓe ummaade Makka. Naam. Ɓe pay Madina. Naam. E Madina naaɓe. Naam. E kala dogorɗo rewde moƴƴere ñemtina ɓe. Naam. Ila yawmil qiyamati, haa ñalawma darnga. Naam. Radiyallahu anhum. Naam. Ɓee ɗo Allah welaama ɗumen. Naam. Wa radu anhu, kamɓe ne ko Allah rokki ko ɓe mbelaama. Naam. Wa a'adda lahum. Naam. Allah heblani ɓe jannatin, gese, tajri, ɗe ene ndoga. Naam. Tahtaha, les mum, al anhaaru, calli. Naam. Khalidina, keɓe saasooɓe, fiha, toon, abadan, haa laaɗo haaɗi. Naam. Zalika, naatde aljanna saasa. Naam. Al fawzul azim, woni malal manngal. Naam. Wa mimman hawlakum, ene moɗon ene wonɓe saraaji moɗon onon Madinanaaɓe. Naam. Minal a'rabi, eggi hoɗi ene heen munafiquna, naafiqeeɓe. Naam. Wonɓe saraaji Madina, hoɗɓe ɗo fulɓe, hoɗɓe sara Madina ɓe. Naam. Ene heen naafiqeeɓe ko wayno leñol Aslama en. Naam. Asja en, Ghaffar en. Naam. Ɓe ko naafiqeeɓe bon. Naam. Wa min ahlil madinati, e nder wuro Madina kadi. Naam. Ene heen kadi naafiqeeɓe ɓe ngannduɗaa ɓe Allah bonninan toon. Naam. Maradu, ɓeen ɗoon noon hankanti ndowniima. Naam. Alan nifaaqi, e naafiqaagu. La ta'lamuhum. Naam. Aan Nelaaɗo Allah noon a anndaa ɓe. Naam. Kono kam minen nahnu na'lamuhum, minen kam min nganndi ɓe. Naam. Sanu'azzibuhum. Naam. Min leptu ɓe marratayni, laabi ɗiɗi. Naam. Min kirsin ɓe. Naam. Min mbara ɓe aduna. Iyo. Summa yuradduuna, ɓe nduttee to laakara. Naam. Ila azabin, fewde e lepte, azimin, mawɗe. Naam. Hono naatde jeyngol. Iyo. Wa akharuuna. Naam. Yimɓe woɗɓe ɓe noon. Naam. I'tarafu bi zunubihim. Naam. Ɓeen kam qirriima won ko mbaɗi. Naam. Ko njahaano walde Tabuk ko. Naam. Ene qirri ɗum. Naam. Khaladu, njilli. Naam. Amalan, golle, salihan, moƴƴe. Naam. Pelli jihaadi, pelliino ko adii ɗum. Naam. Caggal ɗum kadi qirri bakkatuuji mumen. Naam. Wa akhara, kadi ngolli kadi. Naam. Golle goɗɗe. Naam. Sayyi'an, bonɗe, kol ɗum luundaade Nelaaɗo Allah. Naam. Wona. Naam. Eɓe mbaɗatnoo ko moƴƴi. Naam. Ɓe mbaɗiino ko moƴƴi. Naam. Ɓe pelliino jihaduuji. Naam. Ɓe njeddaani Allah. Naam. Caggal ɗum kadi ɓe mbaɗi ko boni kadi. Naam. Hol ko woni ko boni? Waasde yadude e Nelaaɗo Allah, wona. Naam. Eey, ɓee ɗoo, asallahu, yaama jo Allah. Naam. An yatuuba alayhim, nde Allah jaɓanta ɓe tuubuɓe. Naam. Inna Allaha, Allah noon, gafurun, ko jaafotooɗo. Naam. Rahimun, jurmotooɗo. Naam. Nazalat, aaya o jippi koye Abi Lubabata. Naam. Wa jama'atan, e dental, awthaqu anfusahum. Naam. Ɓee ɗoo tonngiino koye mum fi siwaril masjidi. Naam. Tataaji juma. Naam. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, lamma balaghahum. Naam. Ma nazala fil mutakhallifina. Naam. Nde yettiiɓe, masalan, ko jippina. Naam. Eywa, eɓe njahaano walde Tabuk. Naam. Fa hallu, ɓe ngondi. Naam. Kamɓe ɓee ɗoo ɓe mbi, la yahilluhum, anani ɗo ɓe ngoni ɗo. Naam. Hay gooto tonngittaaɓe ɗo illa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Naam. So wonaa Nelaaɗo Allah. Naam. Nde aaya o jippino noon. Naam. Eywa, fa hallahum, Nelaaɗo ɗon tonngiti ɓe. Naam. Allah wi, khudh. Naam. Ɓee ɗoo tonnguɓe koye mum. Naam. Nanngu min amwalihim, ummoraade e jawɗeele maɓɓe. Naam. Nanngu heen sadaqatan. Naam. Yo wo ko ngitta heen kaalis. Naam. Sadak tudahhiruhum, mo ene loota ɓe. Naam. Haa ɓe laaɓa. Naam. Mo ene loota ɓe. Naam. Wa tuzakkihim biha. Naam. Wa tudahhiruhum. Naam. Lootiraa ɓe kaalis o. Naam. Wa tuzakkihim biha. Naam. Laɓɓiniraa ɓe sabu kaalis o bakkatuuji maɓɓe. Naam. Wa salli alayhim, duwono ɓe. Naam. Inna salawataka. Naam. Ay duwuuji ma e janngin maɓɓe. Naam. Sakanun, ko yurmeende, lahum, wonande ɓe. Naam. Inna salawatika, enen kewɗen wiide. O wi duwaaw ma aan Nelaaɗo Allah. Naam. Anani ko yurmeende, wal maana da'watuka. Naam. Rahmatun lahum wa dumaninatun. Naam. O wi duwaaw ma ko yurmeende maɓɓe, ko huɓinegol. Naam. Wa hada fi hayati rasulillahi, ɗum ɗo noon ko nguurndam Nelaaɗo Allah. Naam. Wa amma ba'da wafatihi, so tawi o maayi, fa du'aul khalifatu. Naam. Eywa, yaqumu maqama du'a innabi. Naam. Duwaaw khalifa lomtiiɗo Nelaaɗo Allah. Naam. So duwiima ene lomto duwaaw Nelaaɗo Allah mo duwantonooɓe. Naam. Wa aidan al a'malu tu'radu alayhi sabahan wa masa'an. Naam. O wi golle. Naam. Ɗo Nelaaɗo Allah leli ɗo subaka e kikiiɗe fof, golle ɗe ene ngadde e yeeso Nelaaɗo, golle leñol ngol. Naam. Fa in ra'a khayran hamidallaha, so tawi o yii heen ko moƴƴi, o yetta Allah. Naam. Wa in ra'a ghayra zalika, so o yii ko moƴƴaani, istaghfara lana, o imsinano en, kama warada fil hadis. Hayati khayrun lakum wa mamati khayrun lakum. Naam. So mboɗo wuuri, naam, ene moƴƴani on, so mi maayi, ene moƴƴani on. Naam. Tu'radu, ene arde. Naam. Aywa, alayya, e am, a'malakum, golle mon, subaka e kikiiɗe. Naam. Fa in wajadtu khayran hamidtu Allaha, wa in wajadtu su'an, naam, istaghfartu lakum. Naam. So mi tawi heen moƴƴere, mi yetta Allah, so mi tawi ko wonaa moƴƴere, naam, mi imsinana on. Fa du'a'u rasuli hasilun fi hayati wa ba'da mawti. Naam. Duwaaw Nelaaɗo Allah. Naam. O, so mo wuuri, naam, en dañat tan. Naam. So maayini kay, en dañat tan. Naam. Wala ibrata noon teskuye ala bi man dalla, ko wayno calo en. Naam. Ɓeen majjuɓe ɓe, wa zaga, ooñi, anil haqqi, ga goonga, wa khalafa fi zalika, luutondiri e ɗum. Naam. Wi so Nelaaɗo maayi gasi, naam, eywa, on ɗon ko ɗaayɗo, ko kuɗaaɗo, ko keefeero. Naam. Wonaa on kaalɗen. Yo. Nelaaɗo nguurndam mum e maayde mum fof, naam, ko gootum. Naam. Ko fof ene nafa. Naam. No nguurndam makko wayi waawde noddude, so o maayi kadi ko noon tan. Naam. So neɗɗo noon wi o maayi tan, comme hankadi no goɗɗo maayiri ni tan, no comme neɗɗo e neɗɗo ni. Naam. Alaa, ka anndaa Nelaaɗo Allah. Naam. Saɗani Nelaaɗo wiyata noon. Yo. Allahu Laamɗo Allah noon, alimun kanko, sami'un kanko woni nanoowo, alimun gannduɗo. Naam. Alam ya'lamu, mbele ɓe nganndaa, anna Allaha, Allah kay, huwa yaqbalu tawbata, kañum woni jaɓoowo tuubuya. Naam. An ibadihi, ga jiyaaɓe mum. Naam. Wa ya'khudhu, kanko woni nan jaɓoowo. Naam. As-sadaqati, sadakeeji. Naam. Wa anna Allaha, wonde Allah, huwa tawwabu, kanko woni jaɓanoowo tuubuya wonande jiyaaɓe makko. Naam. Ar-rahimu, jurmotooɗo ɗumen. Naam. Wa qul, wi. Naam. Wi ɓe. Naam. Walla mbiya denndaangal yimɓe fof. Naam. I'malu ma shi'tum, kala ko weli on golle. Naam. Fa sayara Allahu, Allah kam yii amalakum golle mon, wa rasuluhu nelaaɗo on kay yii. Naam. Allah yii golle mon, nelaaɗo Allah yii golle mon. Naam. Wal mu'minuna julɓe ne kay njii on. Naam. Wa saturadduna. Naam. Ma on ndutti ila alimil ghaybi fewde ganduɗo ko wirni. Naam. Wa shahadati seede on non ko Allah. Naam. So on nduttima to fa yunabbi'ukum habra on. Naam. Bima kuntum ko laatinɗon ta'maluna on golla. Naam. Wa akharuna woɓɓe ɓe. Naam. Woɓɓe luulndiiɓe ɓe njaadaano e ma walde Tabuk ɓe. Naam. Ɓeen murja'uuna. Naam. Ɓeen ko neemnanaaɓe tuubu biye mum tawo. Naam. Ɗum noon ko li amrillahi, ko ñaawoore Allah. Naam. Allah waɗiri noon, alaa ko neɗɗo waawi heen. Naam. Allah noon imma yu'azzibuhum. Naam. Ma Allah lepti ɓe, wara ɓe, keɓe heefereɓe, ɓe maaya, ɓe naata jeyngol. Naam. Wa imma yatuubu alayhim, walla Allah jaɓana ɓe tuubu buya. Naam. Allahu, Allah noon alimun. Naam. Kanko woni ganduɗo tago makko, hakimun, ñeññuɗo e golle. Naam. Ɓeen noon wiyaama ko 30. Naam. Ɗo 30. Naam. Jogorɓe aroyde ɓe. Naam. On wi hol ɓeen? Naam. Mararatu bun Rabi'i. Naam. E Ka'bu bun Malik, Hilala. Naam. Bun Umayyata, ɓeeɗo. Naam. Takhallafu kasalan. Naam. Ɓeeɗo mbasino yaade jihaadi. Naam. Sabu ngameele, wa maylan ila da'ati, e oñaade fewde ngameele. Naam. La nifaqan, ɓeeɗo wona nafiqagal mbaɗiri. Naam. Alaa ko ngameele tan. Naam. Walam ya'tadiru ila nabiyyi, kono ɓe ngantinaani fewde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hono no heddi ɓe ngantiniri ni. Naam. Ɗum tagi fa waqafa amruhum 50 laylatan. Naam. Alhaali maɓɓe darti. Naam. Fodde jammaaji 40, Allah jaɓanaani ɓe tuubu ɓe taw. Naam. Wa hajarahumun nasu, yimɓe ɓe fof ngoppi ɓe. Naam. Hatta nazala tawbatuhum, haa Allah jippini. Naam. Aywa, masalan, tuubu buya maɓɓe. Naam. Allah wi wa minhum. Naam. Ene maɓɓe kadi alladhina no ɓeen. Naam. Ittakhadhu, ɓe ngannduɗaa jogitiiɓe. Naam. Masjidan jama. Naam. Ɓeen ɗon noon ko 12 naafiqe. Naam. Ɓeen jogitinooma jama. Naam. Diraran sabu lorlude. Naam. Aywa, masjidi Quba. Naam. Masjidi Quba ko juma Nelaaɗo Allah. Naam. Ɓee ɗo huɗaaɓe, ɓiɓɓe huɗaaɓe. Naam. Mahi juma ngorka. Naam. Pour mbele ene ndiddo juma Nelaaɗo Allah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa kufran, ɓe maari tan. Naam. Ko keefaraagal. Naam. Hol ɗum sabu aroy ɓe mahi? Naam. Li annahum banaw. Naam. Ɓe mahi jama ka bi amri Abi Amir Rahibi. Naam. Kuɗangal gootal ne wiyee Abi Amir Rahibi. Naam. Ko sooriyanke. Naam. Li yakuna ma'qalan lahu. Naam. Mbele wona tonngol makko. Naam. Yaqdamu fihi, omo ara ɗon, man ya'ti min indihi. Naam. Kala mo ngannduɗaa gummiiɗo e makko ara ɗon. Naam. Wa kana dhahaba li ya'ti bi junudin min Qaysar. Naam. O yehino kanko oɗo kuɗaaɗo. Naam. Pour addoya konu. Naam. To Khaybara. Naam. An to Qaysara. Naam. Pour haɓa e Nelaaɗo Allah o yaltin ɗum Madina. Naam. Eywa, hankanti ɓe keftanno ko. Eyyo. Ɗum o waɗirno noon. Naam. Dañi. Nelaaɗo Allah. Naam. Mo Allah huɗi. Naam. Nde o ari Rasul, o ari Madinatul Munawwara. Naam. O tawi ɗon Nelaaɗo Allah, o wi, "Diine mo ngadduɗaa o ko firti?" Naam. Nelaaɗo wi, "Ngaddumi ko diine peewɗo, naam, moƴƴo, diine Ibrahima." Naam. Abu Amir wi, "Min koye diine Ibrahima ngonmi." Naam. Nelaaɗo wi, "Alaa ana ala diine Ibrahima." Naam. O wi, "Alaa ko a ɓuri mo ala Ibrahima, diine Ibrahima ko aan. Naam. Ko aan naanni diine Ibrahima ko alaa heen." Naam. Nelaaɗo wi mo, naam, "Mi waɗaani heen haydara, mi addii ma ko daneejo tan laaɓɗo." Naam. Abi Amir wi, "So tawii ko ngadduɗaa ko laaɓɗo, yo Allah huɗ kala e men penɗo. Naam. Yo Allah wara ɗum, naam, tawa ko diddaaɗo, naam, tawa ko tumaranke, naam, sene maaya tawa ko gooto." Naam. Oɗo Abi Amir o wini Nelaaɗo Allah. Naam. O wi wonde koye diine Ibrahima woni. Naam. Nelaaɗo Allah wi mo wonaa diine Ibrahima. O wi alaa ko an woni mo alaa e diine Ibrahima, sabu mbaɗɗaa e diine Ibrahima ko jeyaaka heen. Naam. Nelaaɗo wi min ngaddumi diine Ibrahima ko daneejo tal. Naam. Laaɓɗo cer, alaa mi wattaani haydara. Naam. O wi eyi, tawi ko goonga, tawi ko diine Ibrahima ngal jogiɗaa. Naam. Yo Allah huɗ, yo Allah war. Naam. Kala e men, naam, penɗo. Naam. Kala e men penɗo. Naam. Yo Allah war ɗum. Naam. Tawa sene maaya. Naam. Tawa hay gooto tawaaka. Iyo. Tawa kadi ko tumaranke. Naam. Tawa kadi ko gooto. Naam. Sene maaya tawa hay gooto tawaaka. Naam. Tawa ko diddaaɗo kadi. Naam. Nelaaɗo wi mo amin. Naam. O tawa noon kanko gooto omo maayi. Naam. O tawa kanko gooto omo maayi. Naam. Nelaaɗo ko wino ko waɗi walla. Naam. A faami? Naam. E maari juma ka noon ɓe mbiɗi ko so tawi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ari to juma to. Naam. Mbele ɓe mbetta ɗum. Naam. Ɓe mbara ɗum. Naam. Ɓe mbi yo Nelaaɗo ar pour udditana ɓe juma ka. Naam. Eywa, Jibril noon telli, naam, wi Nelaaɗo hoto daro ɗon. Naam. Hoto jaɓ julde juma heen. Iyo. Eywa, on sahaa noon Nelaaɗo yamiri, naam, woode sahaabaaɓe nduppo juma ka. Naam. Juma ka nan ɗon haa jooni watte ko poubelle. Naam. Hujur weddere heen. Naam. Ɗum woni noon. Naam. Juma ka ngannduɗaa wa tafriqan ko seerlude baynal mu'minina hakkunde juulɓe. Naam. Juulannooɓe masjidi Quba. Naam. Omo eɓe ceerda ɗumen. Naam. Ko irsadan ko tomborde. Naam. Liman haraba Allah mo ene haɓa e Allah. Naam. Wa rasulahu mo ene haɓanno e Nelaaɗo Allah min qablu ko adii juma ka maheede, o noon ko Abu Amir. Naam. O kuɗaaɗo. Naam. Allah wi so tawi a ari e maɓɓe. Naam. A wi ɓe holko ɓe mbaɗiri juma ka. Naam. Wala yahlifunna ma ɓe ngoon. Naam. Mbi in aradna wallahi min muyaani e maade ka juma. Naam. Illa al husna so wonaa golle moƴƴe. Naam. Ɗum tan min mbaɗiri ni. Allah wi, wallahu, Allah noon, yashhadu, ko kanko woni seede, innahum, wonde kamɓe, lakazibuna, ko ɓe fenɓe. Wa kanu sa'alu nabi an yusalla fihi. Ɓe ñaaginooma Nelaaɗo yo juulan ɓe heen. Nelaaɗo wi ne yaha. Fa nazala, aaya garoowo jippi, Allah wi, la taqum fihi. Hoto juul e juma he abadan haa cey. Hoto juul heen haa cey. Haa laahara hoto juul e makko. On sahaa noon Nelaaɗo neli sahaabaaɓe yo njah keloya juma ka, nduppa ɗum, mbaɗa nokku o kinasa tan, enen mbiyata poubelle. Wona ko kurjuru yuppete, wona ɗo wiyete poubelle. Eyyi, tulqa fihal jiyafu, wayno jiibaaji ne mbedde ɗon. Juma ka ko noon wayi. Allah wi mo, Allah wi Nelaaɗo Allah, la masjidun. Juma kay ka ngannduɗaa ussisa ene gorgina. Ala taqwa, e dow kulol Allah. Min awwali yawmin. Arwande ñalawma. Mo ƴettuɗa, mo jippiɗa e Darul Hijrati. Woni juma Masjidu Quba. Ñalawma Nelaaɗo Allah yetti Madinatul Munawwara. Ñande heen kan juma maha. Kan kay, mbimi kan kay. A haqqu ɓuri hande an taquma ne juulata fihi e mum. Ko kan ɗa poɗɗa juulde. A haanani juulde e ɗiɗo jumaaji kuɗaaɗi. Wiyama noon kanko Nelaaɗo Allah. O naati Madina. Ko ñalawma altine. O woni ɗon haa altine arti. A faami? Aywa, o woni ɗon, on ɗum memi ñalawma altine. O woni ɗon altine, talaata, alarba, alkamisa. Subaka aljuma o yalti ɗon. O fayi Madinatul Munawwara, o naati ɗon. Won wiiɓe alaa, salla bihil jumu'atu, wiyama ko ɗon. O juuli juma ɗo Masjid Quba ɗo. Huwal awwalu jum'atin sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗo juma, Nelaaɗo Allah adi julde aljuma e aduna he. Aljuma farlama e makko gila Makka. Kono o juulaani. O juuli aljuma ko Madina. Faami? Ɓe mbi noon won tawlooɓe haɗi mo julde Makka aljuma, ko Makka sariya tellaaki toon. Sariya tellaaki Makka. Kala simoore sariya telli ko Madinatul Munawwara. Won yaaruɓe on masala. Haa jooni ɓe njuulata jumaaji ɓe. Ɓe wiya ɓe njuulata aljuma ɓe. Koye on masala tun ni mbi kala nokku mo ñaawretaake sariya Allah, njuulata heen juma. A faami? Won waɗooɓe noon haa jooni. Ɓen ko ɗo tugni. Faami de? Ɓen ne yaaji tan. Welaani yeddude. Faami? Ɓen ko ɗon tugni mbi kala nokku mo juulata, mo ñaawirta sariya, cellata julde darɗe ɗiɗi. Nde wonno ɗum yaadi koye sariya. Faami de? Makka no Makka noon, sariya tellaki toon. Woni toon tan, wa abudullaha, wattaqullaha, wala tushriku. Ɗum tan woni toon. Kala simoore sariya, jippaaki Makka. Faami? 81 simoore, walla 83 simoore, jippi Makka. Hay wootere heen sariya alaa heen. 31 jippi Madina toon, walla sariya ɓol. Faami de? Mbimi juma o adi julde aljuma e aduna. Ko Masjid Quba. Ɗon adi, sa namdama wi ko ɗon. Wadde o woni ɗon ko balɗe nayi. Won wiiɓe alaa ko balɗe 14. Won wiiɓe balɗe 22. Alaa kullin kam ɓuri jiccude kon ko yontere tan. Mbimi kan juma kay a haqqu an taquma fihi. Kan ɓuri hande no juulata e mum. Sabu fihi rijalun. Ene kan juma worɓe. Ɓe ngannduɗaa ko moƴƴuɓe hono Madinatu Munawwara naaɓe. Ɓen ngoni kan juma. Yuhibbuna. Ɓe anndi kan juma, Masjid Quba. Wonaa Nelaaɗo mahi ɗum. Wonaa Nelaaɗo, ko Madina naaɓe maano ɗum. Nelaaɗo noon juule Makka. Ɗon adi julde aljuma. O wi yuhibbuna, ɓeen worɓe wonɓe ɗon ɓe eɓe njiɗa. An yatadahharu, nde ɓe laaɓata. Wallahu, Allah noon, yuhibbul mutahhirina. Allah ene yiɗi laaɓooɓe. O wi, Ibnu Khuzaymata, fi sahihihi an Uwaymiri bun Sa'idata. O wi annahu sallallahu alayhi wa sallam atahum. O ari e maɓɓe. Fi masjidi Quba, eɓe ngoni e nder juma he. Nelaaɗo mahi ko juma Madina ka. Kono masjidi Quba o maha ɗum. Anndi Quba woni ko hedde Ranuna. Hakkunde ko caangol waawde Ranuna. Ɗon Quba woni. Sa tacci caangol ngol tan heɓta juma ka. Juma Quba ka o haade ma yettaade Madina. Ɗon juma ka woni. Kanko Nelaaɗo noon, kanko mahi juma Madina ka. Nelaaɗo noon ari. O tawi ɓe e nder juma he. O wi ɓe, "Inna Allaha ta'ala qad ahsana alaykum sana'a fi duhuri fi qissati masjidikum hadha." O wi juma mon ka ɗo, nde Nelaaɗo, nde Allah haalata alhaali makka. O manti on no feewi, no laaɓirton ni. Fama hadha duhuru, laaɓal ngal Allah haali ngal, hol ngal laaɓal? Qalu wallahi ya rasulallahi, ehe ma Nelaaɗo Allah, ma na'lamu shay'an, min nganndaa heen haydara. Illa so wonaa de annahu kana lana jiranun. Minen de emin njoginoo hoddiiɓe min al yahudi e yahudiyankooɓe. Wa kanu yaghsiluna adbarahum min al gha'idi. Yahudiyankooɓe ɓen so njawi njaltoyino, ene laɓɓinoo ndiyam, ene mbaɗa e duburaaji mumen ndiyam. Eyi, ko minen noon, min mbatti ñemtinde, min mbatti yiide ɓe mbaɗa noon tan. Minen ne fa ghasalna kama ghasalu, min lootiri no ɓe lootirnoo ni. Wa fi hadisi rawahu al Bazzar. Hadis gooto, ana Bazzar haali hadis o. Fa qalu, ɓe mbi, ɓe mbi ɓe kaale hadis o ko nattabi'ul hijarata bil ma'i. So min ngittiri kuudi ndi, masalan kaaƴe, min ndewna heen ndiyam. Fa qala, Nelaaɗo wi, huwa zaka, ko ɗum. Fa alaykumuhu, mi waggini on ɗum, mbaɗe ɗum. Allah wi, afaman ussisa. Yati on mo ngannduɗaa, yati kan juma kan, afaman ussisa bunyanuhu. Yati juma kan ngannduɗaa ene gorgina ngorondi mum. Ala taqwa, e kulol, minallahi, ummoraade Allah. Eywa, wa ridwanin, e njorto weliya ummoraade Allah. Kan kay mbi sikki khayrun, ɓuri moƴƴude. Amman ussisa, mbete ko kan ɓuri moƴƴude. Am walla man ussisa bunyanuhu. Ko juma kan ngannduɗaa ene gorgina maadi mum. Ala shafa, e hunuko jurufin ngaska. Heerin ka ngannduɗaa ene fukki. Fanahara bihi, ene fukkodi e kan maanooɓe ɗum. Kam ka, maaɓe ka ka. E kanka jama ka fof. Eɓe pukkodi fi naari jahannama, e nder jeyngol. Juma ka ngannduɗaa maha koye caaseyaago. Maha koye hunuko jahannama. Jama ka ngannduɗaa ko pukkotooka. Fukkodoo e maaɓe ɗum e nder jeyngol. Yati ko kaaɗo ɓuri moƴƴude walla ko juma mahaaka e kulol Allah ɓuri moƴƴude? Walla heen ɓurka moƴƴude? Wallahu, Allah noon, la yahdil qawma zalimina, Allah yiɗaa yimɓe tooñooɓe. La yazalu, seeraani, bunyanuhum, maadi maɓɓe, allazina, ndin, banaw, ndi ɓe maano, seeraani, ribatan, ko sikke, fi qulubihim, ɓerɗe maɓɓe. Illa an tuqatta'a, so wonaa seernde, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe, ɓe maaya. Wallahu, Allah noon, alimun, kañum woni gannduɗo tago mum, hakimun, ñeeñuɗo e golle mum. Inna Allaha, ay Allah noon, ishtara, omo soora de, minal mu'minina, e julɓe, anfusahum, pittaali mumen, wa amwalahum, e jawɗeele mumen. Allah ene yeeyondira e julɓe pittaali mumen e jawɗeele mumen. Hol ɗum? Bi anna lahumul jannata. Wonde woodana ɓe aljanna kamɓe julɓe ɓe. Mbimi omo soora e julɓe ɓe pittaali mumen e jawɗeele mumen. Omo itta aljanna makko, omo yeeya. Ngadda pittaandu ma e jawdi ma. O tottu ma aljanna cooron. Sarɗi noon ko mo haaloya. O wi yuqatiluna, taw ɓe kaɓe, fi sabilillahi, e diine Allah. Fa yaqtuluna, ɓe mbara. Wa yuqtaluna, ɓe mbare. Allah wi wa'adan, ɗum ko fodoore. Alayhi, e Allah, haqqan, e goonga. A nani, waɗɗiinde e hoddiro Allah, e goonga Allah ene waɗɗi e hoddiro mum gollude ɗum. Fit tawreti, ɗum ɗon woni koto Tawrati. Wal Injili, e deftere ne wiyee ni. Wal Qur'ani, e Qur'ana ne wiyee ni. O fof nan toon winnda ko haali ɗo ko. Wa man awfa, alaa ɓurɗo waawde humnude noon bi ahdihi, aadi mum, minallahi, Allah. On ɓurɗo Allah waawde humnude aadi. Ɗum noon nganndee ɗum. Allah noon wii ne yeeyondira e mooɗon so on njaɓi. Fastabshiru, mbeltore ɗe. Bi bay'ikum, njeeygu mon, allazi, no ngun, baaya'tum bihi, mo njeeyondirɗum ɗum e Allah. Wa zalika, nguuɗo njeeygu de, huwal fawzu, woni malal, al azimu, manngal. At-taa'ibuna, ruttiiɓe, a nanii de, ene ngollana Allah. Al aabiduna, ɓe ngannduɗaa ko rewooɓe Allah, laɓɓinɓe dewal mumen Allah. Al haamiduna, yettooɓe Allah e kala alhaali. As-saa'ihuna, ɓe ngannduɗaa ko hoorooɓe. Ar-raaki'una, ɓe ngannduɗaa ko juulooɓe. As-saajiduna, sujjooɓe, jaggooɓe koppi ne cujja. Al aamiruna bil ma'rufi, ɓe ngannduɗaa ko yamirooɓe ko moƴƴi. Wan naahuna, e haɗooɓe, anil munkari, e ko boni. Wal haafizuna, ɓe ngannduɗaa ko reenooɓe, li hududillahi, e keeri Allah. Ko ɓee ɗo o haaldata. Ɓen woni julɓe ɓe o haaldata ɓe. Mbimi, ɓe o yeeyondirta pittaali mum ɓe, ko at-taa'ibuna en. Faami? Ko ɓe o tuggiri, ɓee ɗo woni ɓe Allah yeeyondirta. Nani de? O wi jimoowo gooto, o wi hono Jeyli. O wi siyaami huwa al imsaaku an ru'yati siwa. Wa fitri anni nahwa wajhika raji'u. O wi koor kam. Ko wiyetee koor kam min. Ko jogitaade e yiide e anndude kala ko wonaa Allah. Mi alaa heen haaju. Kala ko wonaa Allah, mboɗo hoori e yiide ɗum. A faami? Kala mo wonaa Allah, mboɗo hoori e yiide ɗum e anndude ɗum. Wa fitri, taƴgol am kadi, ko ruttaade e yeeso Allah. Ƴettude yeeso am ngo mi huccita e Allah. Ɗum woni mi taƴi koorka. Ɗum woni koorka makko kanko. O wi ko as-sajiduna de, lima fil hadisi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun. Maccuɗo Allah ɓuri ɓallaade Allah pop, ko ɗo sujji ɗo. Wa ruku e ruku. Yali sujudu fi tawadu'i wa zulli wana. Wona a nanngat koppi ɗum ko yankinaare, kono ɓuri kadi yankinaare kadi ko sujjoyde. O wi, "Wal hafizuna li hududillahi." Noon ne kadi reenooɓe keeri Allah, hada a'ammul awsafil mutaqaddimati. Anndi denndaangal sifaaji ɗi o adii haalde ɗi fof. Duna sa'ihuna, raki'una, sajiduna, lamiruna bil ma'ruf, nahuna anil munkar. Fof de ene moƴƴi, kono hafizuna hududillahi ɓuri. Nde wonnoo so a reenii keerol Allah, alaa ka watta. Mbimi ɗoon tan haaɗi. So a reenii keerol Allah, woni reende keerol Allah ko hulde Allah. So a hulii Allah, a watta ko boni. Kala so a hulii Allah, kala ko moƴƴi a waɗat. Ndeke ɗum ɗoon yona. Hafizuna hududillahi. So neɗɗo wiyaama reenii keerol Allah tan, alaa ko woppi heen kadi. Hay so tuubaani, o tuubi. Sabu neɗɗo waawaa reende keerol taw tuubanaani Allah. Neɗɗo waawaa hoorde taw tuubanaani Allah. Neɗɗo waawaa juulde taw tuubanaani Allah. Ndeke wal hafizuna li hududillahi, ɗum ne ɓuri. Wa hada ma'na taqwa, ɗum wiyetee ma'na hulde Allah. Hiya imtithalul ma'murati wajtinabil manhijati. So a nanii rewindaade jamirooje Allah, woppude kaɗe Allah, ɗum wiyetee hulde Allah. Hulde Allah ko ɗum. So a nanii neɗɗo ne huli Allah tan, kala ko Allah yamiri o waɗ, kala ko Allah wi yo woppe o woppa. Ɗum wiyetee hulde Allah. Walida haka Sirri Siqti. Habaraama ga gorko ne wiyee Sirri Siqti. Ko jiyaaɗo Allah mawɗo, ko suufiyankooɓe. Sa'ala ibnu ukhtihi. Sa'ala ibna ukhtihi al-Junaydi ani taqwa wa huwa saghirun. O wi kanko Sirri Siqti, anndi Imaamul Junaydi, ko ɓii bandi, ko debbo. Meeɗiino Imaamul Junaydi ko cukalel ene fija e cukalon. O noddi ɗum. Omo naamndo ɗum holko firti hulde Allah. On sahaa ko cukalel, onon e seeɗa en njaara ne pola ni tan. Ene fola, tan o noddi ɗum dari, o wi, "Holko woni hulde Allah?" E cukalel ngel ne jaaboo mo. Cukalel ngel wi mo, "Alla yaraka haysu nahaka wa alla yahqidaka haysu amaraka." Wiyetee hulde Allah ko ɗo Allah waasa yiide ma ɗo hanno ma. Wonaa Allah na hanno ma yaade terrain bal, o waasa yiide ma toon. Allah na hanno ma yaade fijirde Yusufu Nduuru, o waasa yiide ma toon. Kanko Allah. Wonaa Allah ma yaa to moƴƴuɓe keɗɗa ko moƴƴi, o waasa hattaade ma toon. Mbimi ko ɗo yamir ma yo yiye ɗo, o waasa hattaade ma toon. Ɗo hanno ma yiyeede ɗo, o waasa yiide ma toon. Ɗum wiyetee hulde Allah. A faami? O haalaani. O haalaani. Haalidi, ngel cukalel wona cukalel kon ɗo. Fa qala lahu akhahu, "Akhafu an yakuna hazzaka min Allahi lisanak." Kawmiraaɗo o wi, "Mboɗo sikki tan geɗal ma to Allah ko ɗemngal ma. Ko ɗemngal ma woni geɗal ma to Allah. Ɗum kulan ma mi an." Ɗum woni noon. O wi, "Wal hafizuna li hududillahi." Wa bashir, weltinir, al mu'minina, juulɓe, e naatde aljanna. Aya garo o jippi. Fi istighfarihi sallallahu alaihi wasallam li ammihi Abi Talibin. O wi aya garo o jippi. Ko sababu nelaaɗo Allah imsinanaade baam makko Abu Talibin. Wa istighfari ba'di sahabati li abawayhi al-mushrikina. Wone sahaabaaɓe kadi imsinani baabiraaɓe mum heefereɓe. Allah noon e jippinan ma aya on e hartoɓe. Allah wi, "Ma kana lin nabiyyi," haananaani annabi o sallallahu alayhi wa sallam, "walladhina amanu," e ɓeen ɓe ngannduɗaa ko juulɓe, haananaani ɓe an yastaghfiru, nde ɓe imsinanto lil mushrikina, wonande heefereɓe. Walaw kanu, hayso heefereɓe ɓe laatiima uli qurba, ko joomiraaɓe jiidigal wonande ɓe. Min ba'di, caggal ma tabayyana lahum, nde feeñani ɓe kamɓe juulɓe ɓe, annahum, wonde baabiraaɓe maɓɓe, ashabul jahimi, ko jogorɓe naatde jeyngol, ko joomiraaɓe jeyngol, ko maayooɓe e keefeeru. Saɗa anndi bamma ko maayo e keefeeru, ko imsinantoɗa ɗum hankadi. Wa ma kana istighfaru, o wi wonaano imsinagol Ibrahima li abihi, Ibrahima wonande baamum. Ko jiiɗa Ibrahima ne imsinano baamum. faamu ko ko wonno sababu mum. Wonani illa an maw'idatin, so wona ko fodore wa'adaha nde fonno ɗum iyyahu, wa'adaha nde Ibrahima fodanno ɗum iyyahu bamum. Andi o wiino babirawo sa astaghfiru laka rabbi wona. O wiino mami imsinan joomam. Ende ko ɗum woni sababu ha Ibrahima imsinani babiraɗo hay Allah jaɓanino. Ɗum wonno sababu. Kono noon Allah kam ne haɗi ɗum. Ɗum woni falamma tabayyana lahu, nde feeñani Ibrahima, annahu wonde masalan babiraɗo aduwwun lillahi ko gaño wonande Allah. O ñiiɓo o e keefeeru. On hankandi maayata koye keefeeru. Hankandi Allah feññini mo ɗo. Aywa babiraɗo o, o ñiiɓo o e keefeeru ha maaya. Tan tabarra'a minhu, Ibrahima hisni ga makko. Natti imsinanade mo. Inna Ibrahima, Ibrahima noon, la awwahun ko kewɗo otti ottinde. Halimun kewɗo muñal. Allah wi, "Wa ma kana Allahu liyudilla." Hananani Allah ba'da idh hadahum, caggal nde Allah fewni ɗum. Allah majjinta neɗɗo caggal nde fewni ɗum. Hatta yatabayyana lahum, ha o feññinana ɓe ma yattaquna ko ɓe ndentoto. Allah majjintama caggal nde wanma julɗo ha gasi. So wona o feññinan ma ko aɗa jaɓa. Janta ko mbinɗa ka julɗo ko wona goonga. Walla jedda ndeke duttoɗa caggal. Wona. Kono noon mi jaɓi tan. O woppirma noon o jaɓata. O jaɓata kadi bonnudema tawde ala ko neli. Ɗum noon o nelan neɗɗo ɗo mbiɗa ka julɗo ɗo. O nela jiyaɗo Allah. Ara e ma ne wima Allah wi, Allah wi, Allah wi. Omo ƴeewa ko on wima Allah wi ko mela jaɓa ɗum. Sa jaɓi a yanti ko jamnoɗa adan ko. Ɗum woni goonga a jokki. So tawi noon a yeddi ndeke ko jonɗinɗa adan ko, ko lasma won noon de ka jaɓano Allah fenanno. Eyyo. Allah watta ɗum, Allah nantani ɗo holla ɗum lawol. Ɗo aɗa rewa sa salima noon on sa ko an sali wala kanko. Inna Allaha, Allah noon, bi kulli shay'in, kala hunde yo hunde, alimun, omo andi. Omo andi kanduɗo e majjere, omo andi kanduɗo e peewal. Inna Allaha, Allah, lahu, ene woodani ɗum mulku samawati, lamanteri asaman, wal ardi, lamanteri leydi. Yuhyi, kanko woni gurnowo, yumitu, kanko woni baro. Wa ma lakum, alana on, on yimɓe ɓe, min dunillahi, ko wona Allah, min waliyyin, mo ene reyana on e mum, wala nasirin, wona mo ene haɗana on lepte. Ala. Faami de? Bisimillahi ko noon. Andi en jangino joni joni yimɓe tato ɓe mbino ɓen ko Allah suwa jippinde alhaali tuububu e mumen. Eyyi, joni noon Allah jippini. Wa akharuna murja'una li amrillahi, wona noon wino? E ɓen joni alhaali men ari. Allah wi, "Laqad taba Allahu," Allah noon jaɓi tuububuya. O duumima e jaɓande tuububuya. Alan nabi. Nelaɗo Allah ko jaɓannoɗo ɗum, o duumima hen, o firtani. Wal muhajirina, umminoɓe Makka pay Madina, Allah ko jaɓannoɗo ɗumen, duumima hen kadi jokki. Wal ansari, Madina naaɓe, allazina, no ɓen, ittaba'uhu, rewnoɓe e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, fi sa'atil usrati, e saha caɗele, min ba'di, caggal ma kaada nde ɗeɓi, tazigu, oñade, qulubu, ɓerɗe, fariqin, fedde, minhum, e julɓe ɓe. Aha. A faami? Summa taba alayhim, Allah jaɓani ɓe tuububuya e tabitinde ɓe e diine Allah. Innahu, Allah noon, bihim, e maɓɓe, ra'ufun, ko cattuɗo yurmede, rahimun, jurmotoɗo ɓe. Wiyama, o, sa'atul usrati. Sa nani ene wiye jaysul usrati. Ko Tabuk. Wa kana ɗo ghazwatu Tabuk. Tusamma ghazwatu usrati. Walde Tabuk ene wiye walde caɗele. Wa jaysuha yusamma jaysul usrati. Eywa, konu ngu innirte ko konu caɗele. Li annahu kanat alayhim usratun fil markabi waz zadi wal ma'i. On saha kamɓe ɓeɗo sahabaɓe Rasulu sallallahu alaihi wasallam, on saha ɓe ngala ɗo ene waɗɗe, ɓe ngala ko ene ñaame, ɓe ngala hay ndiyam ko ene yare. Fa kana al asaratu minhum yakhrujuna ala ba'irin wahidin ya'taqibunahu. Njiya fodde 10 e maɓɓe nden nde ngeloba ngoto. O ɗo waɗɗo so tampi tello, goɗɗo waɗɗo so on ka tampi tello, goɗɗo waɗɗo ha ɓe kamɓe 10 fof ɓe gasa. Noon ɓe mbaɗi noon ha ɓe jettoyi Tabuk. Tabuk ko Rome, ene woɗɗi no feewi. Wa kana zaduhum samarul masusu wa sa'irul mutaghayyir. O wi on saha njoɓa maɓɓe ko tamaroje pirɗe. E gawri ndi ganduɗa ko mbaylindi, ko ndin ɗon wonno njoɓa maɓɓe. Tamaroje ɗe ganduɗa ko pirɗe. Tamaroje baɗɗe gilɗi, ko ɗum ɓe jogino on saha. Wa kana tamruhum yasiran. Tambarooje maɓɓe on saha ko seeɗa no feewi. Hatta inna ahadahum idha jahadahu al-ju'u ya'khudhu tamarata fa yalukuha hatta yajida da'amaha thumma ya'iha li sahibihi. O wi, njiya gooto e sahaabaaɓe heyɗa, heyɗa, heyɗa haa tampa. Ɗo ɓe njahata ɗo, yaltina tamaroore wootere, waɗa e hunuko mum, wona e alɓaade. Fa yalukuha, alɓo tamaroore nde. So alɓiima haa wela, wela, o ara e hunuko mum tan, hade gasde, yaltina. Won gonɗo caggal mum, totta ɗum, on ne kadi alɓo. So alɓiima haa wela, wela, on naati e ɗemngal mum seeɗa tan kadi itta, totta goɗɗo caggal mum, haa mo battindoytooɗo o, ko aalude tan aroyta e mum, taw gasi alaaji. Allah e maɓɓe heewi. Allahu akbar. Ɗum woni hatta ta'tiya ala akhirihim. Wala yabqa illa nawata, haa so are battindi o, tawa alaa ko heddi so wonaa aaluderde. Wa kanu min shiddatil harri. On sahaa koye caɗeele nguleeki wal atshi. Sabu caɗeele nguleeki. Min shiddatil harri, sabu caɗeele nguleeki. Wal atshi, sabu caɗeele ɗomka. Yasrubuna al farsa, ƴeew ɓe njarata ko coowondiri. Coowondiri. Ana coowondiri de. Ɓe ɓiɗat ɗum ndiyal jalta walla ko ɓe njarat. Wa yaj'aluna ma baqiya ala kabadihim. Ɓuuɓo, ɓuuɓo keddiiɗo joom fawa ɗum e bacce muɗum. Warat ngelooba mum taw tampi. Hirsa ngelooba. So hirsi ngelooba coowondiri ndi siwte. Ndiyal yalta heen yara. Foftoro. O leppo, leppo o takka e becce mum seeɗa. Pelleeji haaji. Sinno enen menen mbiyeten koye fenaande ngonɗen. Jarabuya. On sahaa qala Abubakar ya Rasulallah. Sayyidina Abubakar wi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha qad awwadaka. Yo mi ƴeew bay mon de, wiya ɓe ngaddu waɗa. O wi, Abubakar Siddiq faddi mo. Kanko Nelaaɗo Allah. O wi, inna Allaha qad awwadaka khayran. Allah fodaniima moƴƴere. Aan Nelaaɗo Allah. Kala ko ñaagiɗaa Allah jaɓat. Ɗum noon fad'ullaha. Ñaago Allah min maayi. Min tampi ñaago Allah. Qala Nelaaɗo wi mo, atuhibbu zalika? Aɗa yiɗi ɗum? Qala na'am. On sahaa fa rafa'a Rasulullahi yadayhi. Nelaaɗo ɓamti juuɗe muɗum. Falam yarji'a, ɗe nduttaaki, hatta qalati sama'u, haa asmaan o wayli. Nelaaɗo waɗi ni juuɗe mum. Hade majje artu taw toɓo ari. Summa sakabat. Haa toɓo ngo juurti. Fa mala'u ma ma'ahum min al aw'iyati. Kala gendu kon gonduɗo kon e maɓɓe, ke ɓe jogino kuducci. E ko ɓe jogino ko heewi. Ɓe njari, ɓe ɗomɗiti pucci maɓɓe e gele no njari. Ɓe ƴetti kuducci maɓɓe loowi heen ndiyam. O wi summa zahabna. Caggal ɗum min njehi. Min ɓosi ɗoon seeɗa. Nanzuruha, emin ndaara toɓo ngo, falam najidha, min tawaani. Ɗo min ngummi, ɗo min ndarino ɗo. Min ndiwti ɗoon seeɗa tan, min njiyaani haydara. Leydi njoorndi kos, min tawi nde ko ɗo min ngonno ɗoon tan toɓa. Anndi enen keewɗen yarna tan ko ceeɗu, ndo nduggu. Yimɓe tan Allah wonde alaa ndiyam. Anndi ke ken ɗaayɓe tan. Allah kay alaa nde alaa ndiyam. Nde Allah kay sen tampi tan ñaagoɗen. Allah kañum ko moƴƴo tan. Omo rokka annabi. Omo rokka waliyu. Fof omo waɗan ɗum e geɗe. Ɓe mbi biyeteeɗo Ceerno Bohar Alfa o. Ɓe mbi kanko ne o meeɗino yaade ga jeeri ga. Edde Gidwas ga jeeri. Mo wonde baabiraaɓe. Heen gooto ko Nuusi. Cuballo Jorbolnaajo. Wiyee ko Jaltaaɗo Umar. Heen gooto galle Bun Gisen ɗo jeyaa. On ɗo kamɓe ngonnoo e baabiraaɓe woɗɓe fulɓe. E almuɓɓe eɓe ngondi mumen. Ɓe ngummi jeeri eɓe ngarta. Ɓe tampi. Kamɓe fof ɓe maayi ɗomka. Ɓe maayi ɗomka no feewi. Hankadi heddi tan ko ɓe maayno ɓee ɗoon, ɓe mbayni tan noon ɓe mbaano. Heddi tan hankadi ko Aba Yahya hankadi waɗɗaani ɓe no feewi, ko maayde tan ɓuri dogde ɓe. Baabiraaɗo yahat tan haa ɓooya, tan soppino Allah e maayde ɗomka tan jooɗo e lekki. Hankadi fadda ɗon Aba Yahya haa ara. Haa ɓe tampi. Kanko Jaltaaɗo Umar Jorbolnaajo Cuballo o, o faddi puccu Ceerno Bohar Alfa ngu. O sali woppude laawol. Ceernaajo woppu laawol mi yaha. O wi alaa, ceerno. Mi woppata laawol. O wi ko woni? O wi aan, a waawa ñaaganaade yimɓe Allah, mi nana maaya. Ene maaya ɗam jogori ko maayde de. Kala maayɗo de ko a ñaawdeteeɗo fittaango yawmal qiyamati. Addu toɓo. O wi ko mi Allah. O wi hay sa wona Allah ko sara ɗon, adda toɓo de. A ronkaani, sa adda toɓo. Ɓe ndewndiri, ɓe ndewndiri, ɓe ndewndiri haa juuti. Tan o deeƴi, o hucciri funnaange. Tan asamaan o wayli. Ƴiwonde ƴiwni, toɓi tan haa heewi. Ɓe njeeri haa ɓe ɗomɗiti. Ɓe njii kamɓe ne njiyan toɓo. Ko ɗon tan wonno, ko ɗon ka tan. Ɓe ngadda tan ko fodde ko ɓe njara, e ko ɓe njooɓo, ɓe njaha. Ɓe ɓenni. O nelaaɗo ko noon waɗatnoo na. Ko Allah ko heewi kam. Allah rokkata nelaaɗo Allah ko. Omo luɓora ɗum waliyaaɓe. Toujours omo waɗa ɗum. Geɗe keewɗe omo rokka nelaaɗo Allah. Omo luɓa ɗum waliyaaɓe. Kala jiyaaɗo Allah dontuɗo mo, won ko hokka ɗum e ko rokkuno nelaaɗo Allah. A faami? Kala jiyaaɗo Allah dontuɗo nelaaɗo Allah, won ko rokkata ɗum, o hokkita ɗum fof kam heƴaani e mum. Kono ma won kam ko hokkuma kam heen. Ma woni moƴƴo. Ma woni jaabana duwaaw. Ma woni tan wasta tan. A faami? Wasta tan ko tottuma heen kam. Ko haray siraagal en, ɓe ko haray sireeɓe, ɓe ko kala ko nduwi jaabe, ɓe ko moƴƴuɓe, ɓe ko suufiyankooɓe, ɓe ko tan. Ko geɗe nelaaɗo tan. Sarat tan. Wa ala salasati. Allah wi jaɓani tuubu boy kadi e tato. Allazina no ɓeen khullifu. Ɓe ngannduɗaa ko luundinanooɓe. Ga tuubu buya. Tuubu buya mum araano. Jooni noon tuubu mum ari. Hatta ida daqat. Haa ɓitti alayhim e maɓɓe. Al ardu leydi bima rahubat ko yaajno. Ko leydi ni yaajirnooɓe kono faaɗiiɓe kam. Nde wonno aduna o fof waɗɓe embargo, woppiɓe kala juuɗo woppiɓe. Ɓe ndesata, ndesantaaɓe, ɓe coorata e mum, coorata e maɓɓe. Ene ngoppidi ɓe koye maɓɓe. Wa daqat alayhim, haa ɓitte maɓɓe, anfusuhum, pittaali maɓɓe. Wa zannu, ɓe njanana an ko woni fii. La malja'a, ƴooñorgal alaa, minallahi, ummoraade Allah, illa ilayhi, so wonaa feewde mo. Alaa mo ene ƴooña so wonaa Allah. Summa taaba alayhim, jooni noon Allah huccitini ɓe e tuubde. Liya tuubu, mbele ɓe tuuba. Inna Allaha, Allah, huwa tawwaabu. Kanko woni jaɓɓoowo tuuba, arrahimu, jurmotooɗo. Anndi hay tuubde wonaa a welete. Alaa. Ko Allah haajata, ene jogori jaɓande mo, o wurtuma e tuubde. Kala mo wurti tuubde, anndu on wurti e jaabaade, on felliti jaɓande ɗum. So fellitaani jaɓande mo, o wurtama e tuubde. Accitto tan kono ngonirɗaa ni, aɗa waɗa ko welma. A maaya maayde ŋelɗi man, aɗa jeego. Inna Allaha, Allah, huwa tawwabu, kanko woni jaɓoowo tuuba, arrahimu, jurmotooɗo. Ya ayyuhalladhina amanu, eehey mooɗon gomɗinɓe Allah, ittaqullaha, ndeentoɗee Allah, ngoppee goofi. Wa kunu, laatoɗee, ma'a sadiqina, wondude e gomɗuɓe. Saɗa wondino, wondu e gomɗuɓe. Ɗum saɗa wondino, wondu e gomɗuɗo to Allah. On ɓeydan ma to Allah. Allah ko noon wi, gila e nelaaɗo Allah haa yawmina hada. Gondata koye moƴƴo. Sa wonde e moƴƴo tan, hankandi ko takam poolel wontata, wojjina mi wojjin ma. Sa wonde e moƴƴo, gonta ko ñembude ko waɗa ko wona. Eyyi, so mo waɗa noon. Innal qarina kay bil muqarani yaqtadi. Neɗɗo kala mo yaadata, ko on ñemtinta walla. Eyyi, ɗum mbirɗa ya wonde moƴƴo noon. Mbele so tawi ɓooyi anne moƴƴa. Kono sa wonde e bonɗo, ni so ɓooyi wayata. O ko jeeyo yamba, mi yiɗa yamba. O ko cimmotoɗo yamba, mi yiɗa simmaade yamba. Tan so ɓooyi tan watta simmaade. Tata onon gondi kay. Aɗa wela ko woni e dow mum ko onon jaadata jamma e ñalawma. So ɓooyi tan watta wiide yo mi ƴeew heen, so mi ƴeewa sene weli. So ɓooyi noon hankadi wonta goɗɗum. Sa wonde noon jahoowo jama, juuloowo, dewoowo Allah, jokkoowo enɗam, aɗa yaada e mum. Hay sa rewata Allah, so ɓooyi, so mo yaha jama, tawde aɗa yiɗi mo, on jaadat. So ɓooyi ngoosa, tawa wadde ko boni. Ɗum tan woni, ɗum woni ko Allah wiyata wona. Ɗum woni ko ɗum firti ceernaagal. Mawɗum kay. Taarikalla. Marhaba. Taarikalla. Mbim firti ceernaagal. Ko ɗum ɗo. Ɗum woni ya ayyuhalladhina ka ɗum tagi. Joom Ibnu Asiri o wi. Yashabu shaykhan arifan de. Mo wondino ceerno ganduɗo laabi. Ɓeydoowo mo to Allah. Sa wondini mo, mo ɓeydata. On a ɓeydata ko. Waɗɗaki ma. Gondintoɗa ko ɓeydoowo ma. Mbele ɓeydoɗa. Ɗum woni, ya ayyuhalladhina amanu, e hey moɗon gonɗinɓe Allah. Ittaqullaha, kule Allah, ngoppe ko boni. Wa kunu, laatoɗe ma as-sadiqina, wondude e gonɗuɓe. Ma kana li ahli al-madinati. Hananani Madina naaɓe wa man hawlahum. E ɓen wonɓe saraji maɓɓe min al-arabi eggu hoɗi en. Ɓe hananani ɗumen an yatakhallafu nde lundoto. An rasulillahi ga nelaɗo Allah so nelaɗo e honoyi. Aha. So nelaɗo yehi, hay goto heddo. Onon fof njehe. Wala yarghabuna bi anfusihim. Woto ɓe nderɗu e koye maɓɓe an nafsihi ga fittanu nelaɗo Allah. An acca hoore ma nguura nelaɗo e hamaya. Hoto ɓan noon. Annabi koye awla bil mu'minina min anfusihim walla. Wona noon Allah wi. Ni joni noon an ya wuur, nelaɗo Allah maya. An ka ɗayɗo. So nelaɗo yehi jeyaji, ya. Sa mayi keddoɗa toon. Zalika haɗede on lundade nelaɗo Allah. Bi annahum ko woni sababu kamɓe yaaro yahoɓe jihadi. Allah wi la yusibuhum dhama'un. Heɓataɓe toon ɗomka. Kanko jaaɗo jihadi heɓatamo ɗomka e jihadi he. Wala nasabun. Heɓatamo tampere e jihadi he. Wala makhmasatun. Heɓatamo heege e jihadi he. Ɗum woni fi sabili e diine Allah. Wala yada'una kamɓe. Yahoɓe jihadi ɓe ɓe jaɓɓata. Mawɗi an yaɓɓande. Yaghizul kuffara. Nde ene tikkina kefeero. Wala yanaluna. Ɓe keɓata min aduwwin e añɓe Allah. Naylan ko wiyete keɓgol. Ko wayno wareede en. Daheede en. Jawdi mum heɓteede en. Illa kutiba lahum bihi. So wona ɓe mbindane. Sabu ko ɓe mbaɗa ko amalun salihun golle moƴƴe. Kala ko jaɓɓuɗa. Kala ko jaaɗa. Kala ko ɗomɗuɗa. Kala giyal ngal jaɓɓuɗa. Kala ko pergitiɗa. Kala paɗel ma tanngel. Ganda ko yurmede Allah mbindante. Inna Allaha, Allah noon la yudhi'u. O yeebota ko ajra jobdi al muhsinina moƴƴinɓe. Bal yusibuhum o barjitat. Wala yunfiquna ɓe nafqata kamɓe yahoɓe jihadi. Nafaqatan nafaqe saghiratan. Tokoso mo heewani hay soko tamorore wotere sa waɗi e jihadi. Wala kabiratan. Wana nafaqe mawɗo. Wala yaqta'una ɓe taƴata wadiyan cangol eɓe njaha. Illa kutiba lahum. So wona ɓe mbindane ɗum moƴƴere. Allah wi waɗir noon. Ko liyajziyahumullahu. Mbele Allah yoɓa ɓe ahsana ko ɓuri moƴƴude. Ma kanu keɓe laatino ya'maluna ɓe golla. Aya o. Nde jippi walamma wubbihu. Allah wi nde ɓe purora. Nde ɓe purora. Nde Allah furoriɓe. Wabhu. Ko furade. Nde Allah furoriɓe. Ala takhallufi. E lundade. Hay goto hoto jaɓ jooɗade. Taw yahani jihadi. Wa arsala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam sariyatan. Allah neli sete. Mo ene yaha hare. Kadi on saha nde Allah haali ka haale. Nafaru jami'an kam fof kadi ɓe jeehi. Ɓe goppi nelaɗo goto Madina. Allah wi hay goto heddo. So nelaɗo yeehi. Kono kamɓe e konngol he ɓe paami koye goto heddo tan. Hay so nelaɗo yahani. Joni noon ɓe kuli ɗum. Nelaɗo neli sete yo ya haɓoye. An nelaɗo wona sere, wona sere, wona haareji fof yeehi. Wona. Sa nani saraya. Ko tuggude 100 ha 600. Ko ɓeydi ɗon ko wiyete ko mansara. Ko ɓuri ɗon ko so woni 4000. Ɗum wiyete jaysu. Ko ɓuri 4000 ɗo hankandi wiyete ko jahfalu. O jumlatu sarayahu allati arsalaha sallallahu alaihi wasallam. Sarayaji ɗi o neli kanko nelaɗo o yahani. Ko 47 wolde. Ɓen golwole o tawaka ɗumen. Mbimi golwole ɗe nelako Allah tawaka. Ko 47 wolde ɗin o tawaka. O nela tan. O wiya tan ha basa. Ha basa wiya nam, o wiya ar jaada e tele kare, kare, kare. An woni général. E jaha. Kaɓoye. Wa ghazawatihi allati kharaja fiha bi nafsihi. Golwole ɗe o yalti kanko nelaɗo Allah. Woni Alhaji Malik nan to wi bi ka. Maghazihi wana. 27 wolde. Ɗe o yehi kanko. Bi ka maghazihi. 27 wolde. Ay, o kanko no hono no wi. O wi ko 27 wolde. Rasulu sallallahu alaihi wa sallam haɓa. Kono noon ko jeetati o haɓa hen. Omo tawa ɗe ɗo golwole. Kono haɓaka. O tawama golwale 27, omo jooɗi. O waɗani tillis makko o jooɗo. Omo ndaara eɓe kaɓe. O haɓa hen ko jeetati donc. Keddiɗe fof o tawet tan. 47 o tawaka. Ɓen jeehet tan o tawatake. Ɓe jeehi kamɓe fof. O neli ɗon armée yo yaa haɓoye tan. Denndaangal gonnooɗo e nder Madina juulɓe fof kisi. Allah kadi jippini aya garo o. Allah wi, "Wa ma kana al mu'minuna." Haananaani juulɓe ɓe li yanfiru, nde ɓe ndunjata kamɓe fof ɓe paya wolwolde. Ɓe paya li yanfiru kaffatan. Ɓe ndunja kamɓe fof. Ɓe njaha golwole. Allah wi wonaa noon. Falawla nafara. Ko haɗi masalan runja. Min kulli firqatin kala leñol yo leñol. Minhum e mum ɓe ɗa'ifatun fedde. Heddiiɓe keddo. Ha? Kala leñol yo wood heen yaaɓe tan, wooda heddiiɓe keddoto e Nelaaɗo Allah. Li yatafaqqahu mbele keɗo. Kamɓe ñiiɓɓe ɓe. Mbele ɓe paama fi diini diine nde wonnoo so Nelaaɗo yehi. Wiide he yimɓe fof njah. So Nelaaɗo yehi, so Jibril tello haade koye mum telloto. Toon telloto. Ɗum ko taw ko yimɓe fof ndari. So tawi noon Nelaaɗo yahaani, Jibril so telliima, Nelaaɗo waawaa winndude. So yimɓe fof njehii, heddiima kanko gooto. So aaya telliima, hol binndo? Ɗum noon hoto mbaɗe noon. Yo wood yaaɓe, yo wood heddiiɓe, li yatafaqqahu fi diini. Heddiiɓe mbele paama diine. Keɗo. Ko so haali, keɗo ndeena, so ɓe heddiiɓe ngarti o haala, ɓe kaalan ɗumen. Ɗum woni wali yunziru, mbele heddiiɓe njeertina, qawmahum yimɓe mumen, ida raja'u ilayhim so tawi ngarte mumen. So yimɓe ɓe ngarte maɓɓe, ɓe kaalan ɗumen ko a telli wona. La'allahum mbele jo yimɓe ɓe yahdaruna ne ndento. Mbaɗa jamirooje Allah.